Hara kammu un e ɓe mu'un no ɓurani ɗum fow. Hara heɓugol sifa ɓee ɗoo iwtira ɓaawo maɓɓe ko yeɗeede, haray raja e tanƴinaneede ko moolanaano toon. Yo Allah ɓeydan ɓe cellal e mbawdi, ɓeyda barke e ganndal ngal. Haray wano nde hirde ɗoo, ɓay en habbi tan on, en alaa tahliquuji e muqaddimaaji juutuɗi haa toon. Lannde ɗen no sennditanaa jamaa on fii ka bee yo iwtir e senngo tanƴinaango si ƴettaama hikkorɓe ɗon ɓen, haray suumaniiɓe, buumaniiɓe. Laa sakka, lanndal ngal ka ngal iwri woo ko fii fow. Kono suɓagol ngol e guruppaaji wondaaɗi ɗin, ka mokobaaɓe ɓen, ka karamokooɓe ɓen, ka sonnaaɓe ɓen, ka sukaaɓe ɓen, ɗum ɗon kadi ɓuray weltinde. Tawi haray halfinanooɓe goo fii lannde ɗen, mi yiitidaali tawo, men anndi si sonnaaɓe ɓen hewtaama e mum wonde ɓe mari lanndal gootal, hari ko lannde ɗiɗi maa tati ɓe marnoo, ko tan on waɗuto on waɗi haa ɗuytaama kamɓe sonnaaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe waɗanaama gootal. Si tawii nulal hewtaali e maɓɓe hari, haray yo ɓe hebulo lanndal gootal ngal ɓe fottani kamɓe ton ka ɓe woni ton. Ɓe etoo, si ɓe mari ton no winndiree haa laaɓa, hewta en nganndaare si ngal feƴƴay. Si tawii lannde ɗen arii ko Oustaz Abdoul Qadir Fulaya, Oustaz Abdoul Qadir Diallo, woni ko hewtintee ngal, Oustaz Abdoul Qadir. Haray lannde seeɗaaje no ari ɗoo, ko goɗɗum e mum waawɗen suɓaade. Lanndal aranal ngal, Fadilatu Docteur, ɓee ɗoo lanndii, haray kamɓe hiɓe anndi aaya on, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ɓe nana fii makko seeɗa, kono ɓe tentinaama waawude faamude gollitirgol mo kadi no waɗani ɓe jiɓi liɓi, sabu no ɓe yi'irta non e no ɓe woniri non. Haray ɓe ɓuri faaleede yo ɓe firtane ko honɗum woni tigi tigi, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf", ko honno ɗum waɗirtee? Fa tafaddal mashkuran ma'jura. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alqur'aana, ñaawooje ɗen ko yo sappo ñogga. Fense fense on ko sunna Nelaaɗo on watta. As-sunna hiya allati tubayyinu al-Qur'an wa tuwaddihuhu. Oɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ashiruhunna", wonde e maɓɓe, homɓe, sonnaaɓe mon ɓen, bil ma'rufi, no woowiraa non, ma'ruf, no anndiraa non, no moƴƴiri non. Tawata yimɓe joomiraaɓe haqqillaaji faamuɓe no anndiri wonde ko nii gorko e sonnaajo mum wondirta, aada on ko non yaari, yiiɗo ɗum ɗon wo inna hii ɗo, naam, mo wondiri e sonnaajo mum wano ni, menen haray meɗen anndi ɗum ɗo ko wondigal moƴƴal. Ɗum woni ko faada, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ma'ruf, ani bil urfi, aw bima ta'arafa alayhi nnasu annahu hasanun. Jooni non, fii heɓugol ko ɓuri laaɓude e ɗum ɗon, en yiltoto ndaaren Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ko honno o wondirno e sonnaaɓe makko ɓen. O ma'ruf, jooni no waawi aada woɓɓe tawa kañum no aaden wondirta e sonnaajo mum on ko o noone ɗo. Tawa woɓɓe goo kañum wonaa non. So en ƴettii jooni misal, mo wi'i wondiray e sonnaajo muuɗum ka leyɗe hettiiɗe, wano o wondirta e makko non Fuuta, ko o ñamminta mo Fuuta kon, ko ɗum o ñamminta mo New York. Ɗi o holtinta mo ɗin Fuuta, ko ɗin o holtinta mo New York. Ka o waalotoo ɗon e ko o suddotoo kon e piiji ɗin fof, ko woni ɗaa kon, ko ɗum woni ɗaa, haray wonaa ma'ruf. No yaaji bi ma'ana ko beru ko o mari feere kon fow, kanko gorko on. Ka yiɗugol mo, ka teddingol mo, ka yurmingol mo, ka dankagol mo, ka ñammingol mo, ka holtingol mo, ka hoɗingol mo, ka huntangol mo haaju makko on. Ɗum ɗo fow, beru ko o mari feere kon fow ko yo waɗu. Ko o mara feere kon, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Haray ko ɗum woni khulasatul qawli on e o aya ɗo, ka Allah subhanahu wa ta'ala ewni tuggi e worɓe ɓen. O wi, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf," wonde e sonnaaɓe mon ɓen no moƴƴiri. Ɗo yimɓe buy hannde ɓe alaa e gollitude on aya ɗo no o haaniri non. No gasa hara o dépensay mo dépense bil ma'ruf. Himo hoɗini mo e suudu, ndun ɗo kadi ko bil ma'ruf. Himo holtinde mo conci hiihi ko bil ma'ruf. Kono yiɗugol mo ngol, teddingol mo ngol, waɗugol, hollugol mo jikku moƴƴo e neweende ɗum alaa. Ko ñaande tun, ko sonkugol tun, "Hey, a waɗi ɗum, hey." Tawa si gorko on ari ka suudu, tawa debbo on no ŋeemini, no huli, no ɗumanni, sago mum tun ko yo o yahay ɓo appel yalta. Ɗon ɗon hay si ko ma'ruf ngo sengo ton, kon ɗon naa ma'ruf. No jeyaa e ko mankani worɓe buy fijidugol jalida e ɓeyngu mum. Fijida e makko, jalida e makko. Ndaare Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. So arino, tawi sonnaaɓe makko ɓen no jooɗi, waray o, mo ɓe o mbello ɗum, o salmina ɗum, o lanndo ko on no wayi. Ko iɗa e jam, ɗum ɗo so feƴƴa non, o yaada e yontaaɗo o. Ndaare mo towa neene men Aisha ka balaaje makko. Wi on ndaaru, ɓe Habashiyankooɓe ko woni e eɓɓindirande kaafaaje, fijindaaru maɓɓe. Hombo men watta ɗum? O wadda e makko tiro, ene, acca, ɗo e ɗa ko hombo, accata la, no mi accete, accata, ko min attuma. Kuccu kacca, kuccu kacca. Hani ɗin ɗon fof ko manki kon wonande ɓe dépense mum yaaji ɓen. Ko neweende e cippitagol e waawgol fijidugol e ɓeyngu. Laano ma kano wonde, "Ya Aish, Aish." Ni tarhim, Arab, si ɓe noddi wonde hiɓe taƴa harfeere sakkitiinde nden, fii welnugol yurmina. Kon ɓe men noddata ɓeyngu mum. "Eh, kaarijo. E giɗo an on, masalan. Baataajo an on. Ari ɗo haysi ko yummiraaɗo, ene ari ɗo jiw an kon, o jalay haa o yejjita no wiyetee." Ino fof ko nooneeji, Nelaaɗo mum, "Ya Aish, Aish." Tani, Aishatu. Ha? Ani, khulasatul qawli ko ɗum ɗon woni ko mi faami kon e maana aya o. Wa billahi tawfiq. Aywa, jazakumullahu khairan. Yehen mubasharatan e lanndal hikkayngal ɗongal jooni. Fii en yaadinan jamaa on, en ƴettay ko ari kon jooni. Ɗo a sikkay ko sonnaaɓe woni foolude, parce que ko lannde maɓɓe ɗiɗi no ari ɗo. Lanndal maɓɓe goo, sonnaajo wi'i, si moodi makko yehii voyage, ko yaltata, o acca mo ɗon, o yaha voyage on, o inni mo, "Mi accaama ka suudu ɗo." Taw si ɗum ɗon battina e dewgal maɓɓe ngal goɗɗum? Non ko kinaya ani talaq. Yunawwa, yustafsal. Si gorko wi ɓeyngu muɗum, "Mi yiɗaama yiide ka suudu ɗo, maa mi accaama ka suudu ɗo, maa yaltanan ka suudu ɗo." Ɗum ɗo ngol konngol ko ɓarindagol fii accutugol. Kono en ñaawata wonde ɗum ɗon woni accitande, en lanndoto mo ko honɗum faandiɗaa e wi'ugol a accaamo ka suudu ga. Ɗo yanbaghi an yufassila, li annahu la yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja. Himo haani wowlude, mi accaama ɗo puisque naa ɓeyngu am. Mi accaama ɗo puisque ɗo holnaaki, haray mi hoolaaki ɗo, bandi arantaama ɗo. Ihtimalji no woodi. Ko ɗum waɗi, madama ihtimal no woodi ko accitugol o faalaa, ihtimal no woodi ko maana goɗɗo goo o faalaa, ko be kanko tigi o firana en ngol konngol ɓay hingol jogii maanaaji. Kono ɗum ɗon kontataake accitande. Naam. Jazakumullahu khairan. Ko laaɓi lanndal maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɗiɗaɓal ngal. Lanndal maɓɓe ɗiɗaɓal ngal, oo ɗoo wi'i, si hino ɗaa sonnaajo, tawoowo kanko ko keefeero woni ko resi mo. On debbo sonnaajo julɗo mo keefeero resi ɗon, si tawii no daganii hedditi ɓe huutorgol miranji makko ɗin. Allahu ta'ala. En anndi ka diina meɗen, dagaaki ka gorko keefeero njomba sonnaajo julɗo. Dagaaki. No o wa'i woo, no o sifori woo, si ko o chef de l'État, si ko o milliardaire jo, o wojji woo, o rawni woo, o woni arabuujo, o woni portoojo, o woni américain jo. Lislaamu on dagina yo gorko keefeero njombu debbo julɗo. Ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum. Si tawii debbo on jaɓii waɗde ɗum, kanko e mawɓe makko ɓen, ɓe yeddii Allaahu on, ɓe yeddii Nulaaɗo Allah on. Sabu Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam senndii woɓɓe, sabu debbo on no julɗi, tawi gorko on julɗaali. Ɓe fof non hari naa ɓe julɓe. Kono o wi'i, "Al islamu farraqa baynakuma." Lislaamu on senndi on. Si gorko on tawtaali ma ka lislaamu, haray on du'ondiri. Jooni non, ko heewi kon e yimɓe ɓe jooni ma yimɓe buy, fayda ko matière on, ko ɗum ɗon woni ɓe ɗowde. Ka ɓe tanƴinii ɗon tekkay wo, haray ɓe tokkii ɗon. Hakkitande maɓɓe alaa no harmi no dagii. Ko wakkilo on no mari goɗɗum. Si a ɗon, si a naati ɗon, hara heɓii ka wuuraa. Allah taw hara kaɗa mari kadi ka maayaa. Ɗum ko tana eɗen anndi piiji ɗin ko woni e feƴƴude kon fewndo ɗo ka réseaux sociaux ji ɓa jooni. Ko waɗi wo, ko fanɗi wo, haray aduna on fof an humpitike. Jooni non, oo ɗoo debbo jaɓuɗo yo keefeero njombu mo, ɗoo himo yeddi Allah. Kono yarli haray ɗum ɗon kontete jooni o yaltii diina. O haray o yaltaali diina. Kono non ko bakkaatu mawɗo o waɗi, ko dewgal bonngal, ko zina o woni waɗde. Kono aqidatu ahli sunna wal jamaa, la yukaffiruna bil kabair illa shirk al akbar. Ahli sunna wal jamaa, fii goɗɗo waɗi bakkaatuuji njani njani ɗin, na shirku mawɗo ngo waɗi, ɓe wiyata ko keefer, ɓe yaltintaa mo ka diina. Ɓen nayi ko julɗo yulɗo bonɗo. Kono non himo ka nder Islam. Wa alayhi, haray miranji makko, piihoy makko, harma huutorgol no dagii. Kono ko ɓuri moƴƴude ko hara ɓe huutoraali ɗi. Fii, yani, li tahqiqi al wala wal bara. Fii tabintinnugol tigi tigi weldigal fii Allah e ayrugol fii Allah. Ɓay si tawii on tigi mo waɗde ko boni, bakkaatuuji njani, tawi hakkunde mon ko fija jala, a dunkitoray ko makko kon, a jonnay mo ɗum ɗo, no a sikkay goɗɗum waɗa, haray no ɓolɗi, hay si no dagi, ɓay huunde no dagoo ella haɗa ñaamo. Ko ɓuri moƴƴude hara ɓe duncitoraali, si ɓe duncitori non hara ɓe mara bakkaatu. Ko ɗum hirangol Allah, Mettingol ko tawata no metta Allah si waɗaama, ɗum no moƴƴi. Ɗum okka on tigi baraaji. Ko ɗum faami masala on, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray Oustaz Ali mari lanndal. Ɗo noon ɓay ko kamɓe Oustaz Idrissa en nuli lan yo mi jooɗo ɗo. Mi hewtina docteur lanndal jamaa on ɗo ko lanndal maɓɓe. Jooni ɗo ɓe nganndi karamokooɓe ɓen haray ko yeto ɗo. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa barakatuh. Haray wonde hakke ko piiji hewtayɗi ɗi menen imaamu ɓen kadi ka juulirɗe. Haray ko dewgal men nganndaa fii kumugol ka juulirde ɗo tigi, torodal ɓe am. Haray noon dewgal ngal ko nii, haray ko suka, ko torodal ɓe amen ɗo, suka mum yahi Europe. Nder ko o woni toon kon, o nuli e baaba e makko, o heɓi sonnaajo mo o faalaa jommu. Ɓe nanondiri. Kono sonnaajo on, mawɓe makko ɓen naa jommu. Kanko sonnaajo on non o silmi. Jooni haray kanko e sonnaajo on ɓe nanondiri fii dewgal ngal. Haray mawɓe suka on ari tawi lan. Wonde jooni ɓe faalaa e mo huma ɓe ngal dewgal. Ngal dewgal ɗo dey no satti seeɗa, baa waliyu on alaa. Jooni haray ko raɓɓiɗi kon ko ngal dewgal ɗo min faalaa yo wallu min ko honno ngal satti. Salamu aleykum wa rahmatullah. Haray eɗen anndi taho wonde gorko julɗo no sella ka o jomba debbo chrétien jo maa debbo juif jo. Si tawi mawɓe makko ɓen newni. Gonga. Ɗimmun ɗum, jumhuuru en no yaari. Ani karamokooɓe ɓen, telen 96, no yaari wonde dewgal sellataa sinaa waliyu debbo on okkitiri mo. Dallinorgol maako Nulaaɗo ka o maaki, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin." Dewgal alaa sinaa hara ko waliyu okkitiri, tawa seedeeɓe ɗo non ɓe ko fanɗi o, ko fanɗi no tawa. Haa heddi Abu Hanifa, e yogo e yimɓe Kuufa, ɓee ɗo wii no sella dewgal ka hume hay si waliyu alaa ɗon. Debbo no yaha inna almaami, Cheikh Mouhamadou Ali, ba, ƴettee lan okko, resinon mi docteur. Ayna awa. Docteur, mi resiniima o sonnaajo ɗo dewgal sunna e farilla. Min na wa taŋen ko haa saba kaari. Awa, onon ɗo makko baaɓen fof kon seedeeɓe. Men seeditike. Awa, jannge aayeeje ɗen. Du'e. Se ndaari daliiji ɗin, taway no waɗi yaha ara. Fii kala, min ko mi yaari ko konngol jumhuuru ngol mi ƴetti, kono ɗiɗa kadi, se ndaari no jogii haddu min nazar. Waɗi Imam Malik, kanko himo dagini kono ko nokku ngootu. Ko tawa ko debbo aanidaaɗo. Debbo aanidaaɗo no kaani kas gooto faalaaka. Woni haa Alla waɗoyi tun, goɗɗo aroya ɗon inna miɗo, o miɗo faala o. Ɓen ha, kono waliyu on alaa ɗo. He, min noon mi alaa habbaade haa waliyu ara de. Tawi onon ɗo on okkay lan. Almaami ɓen okka ɓen huma dewgal, awa sinaa ɗum ara mi yehi. To Imam Malik no wi no sella si tawi ko sifa mum, ɓe wi addani'a. Yaasa. Ɗon feƴƴi ɗon. Ko honno heedi ɗon? Yarli faasiqi no wona waliyu debbo. Sinama faasiqi haray kafir kan naati to min baabi awla. Maana jooni oo ɗo debbo o silmi, ko ben makko kañum ko keefeero. Est-ce que ko ben makko wonta waliyu makko? Masala yeddondiraaɗo moƴƴi. Woɓɓe inni o waata wonde waliyu makko, puisque ko faasiqi. Woɓɓe inni o, ɓay ka enɗan, ko kanko no annda hay si ko faasiqi, kono haray no hirani e ɓiɓɓe mum ɓen, no yiɗi hara sago mum ɓiɓɓe mum ɓen heɓa e dewle moƴƴe, yiɗata borjirani. Ɓen haray on hamiya on no ɗon. Wala kullin, si tawi woni mawɓe jiwo on Hiɓe newni, ɓe inni, menen, ko musulman faalaɗaa, problème alaa. Ɓe jonni idne. Gorko on hendike on idne ɗon, wi o anndi ko pellet, na sabu faale tun. Mawɓe makko ɓen newni. Adinu, no sella ka waɗa ikal, agdu on, e Oustaz Mouhamadou Ali ɗo, e huma dewgal ngal, bina an wonde mawɓe jiwo on no newni. Amma si ɓe inni menen men wakkilaaki few, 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 few. On haray sellata ka dewgal ngal hume ni ton ka leyɗe, ni ka meɗen ga. Jooni non, sifa wan ɗum waɗi haray waɗi jilɓu jalɓu. Ay jooni worɓe ɓen, so tawi ko wano yette sojo, so tawi mo faala, o inna e tun, mawɓe ɓen newni, ene ɓe wi no, ɓe wi yo men humo ka men faala wo. No Islam on wiiri non. Hara rew kulle jemma. Woɓɓe goo hara ko goonga maɓɓe, puisque ko heewi kon ɓay ton kamɓe, ɓiɗɗo debbo forsataake, debbo forsataake. Si joomum wi'i ko oɗo faala, si o wi'i ko kulaaru faala yo jombu mo, ma gookiiru faala yo jombu mo, kamɓe ɗum na problème. Donc ɗum haray ko ɗum waɗi, no ɓura tanƴineede haray mawɓe no newni. Ɓe heewa imposaade, inna no oɗo jombataama, ko oɗa jombete, menen ɓay on ko ɓaleejo, ma on ko musulmanjo. Ɓe na jiwo on o woni hellifaaɗo, o heɓi 18 ans. On anndi ko hombo jombete, menen meɗen newni. Wa alay, si ko ɗum ɗon, tanƴina haray dewgal ngal, haray hingal selli. Si tawi ɓe attoraano golle yette soɓɓe. Wa billahi tawfiq. Ino ɗon en alaa taariq, kono ndaaren si Oustaz Ali e jannguɓe ɓe ganndal haa heɓi ɗi duuɓi ɗo, lanndal ari, ɓe waɗa ngal jiɓiɗi ɓe maɓɓe, ɓe darto. Docteur Assane en ɗi naata yaltaaji ɗo, ɓe anndi. So on ndaari o tawi ɓe acci piiji buy, ɓe yiɗaa memde daylaaji ɗin, immoɗen ɗo e 0 heure. Kono, yushiru ila ashiya. Masalaaji ɗin ko doy. Lanndal no ari ɗo, binisbati li ko ngal mujmal seeɗa, kono usina ngal newnaama yo ngal feƴƴine, comité o newna en ɓen. Haray woɓɓe no lanndii ko defte honɗe on tigi janngata haa heɓa ganndal, bi hada ijmal. Ko non o lanndori, mi yottori ngal non, wa billahi tawfiq. Ganndal ngal ko ley on tigi fuɗɗorta. Sabu an ko adii kon taw ko hunjagol Qur'aana on, Alqur'aana on. On tigi naɓida ɗum ɗon e hadis. Janngol hadisaaji ko ɗum ɗon salaf, ko ɗum ɓe anndirano. Sabu an ko e ɗiɗo ɗiɗi yalti aqida e tawhid. Jooni noon fannu kala fannu no mari defte fuɗɗorɗe. So en ƴetti ka fiqhu, so en ƴetti ka fiqhu, jooni ƴetten fiqhu on no jogii fiqhul madahib, no jogii ɓen fiqhu sunna. Fiqhul madahib, so en ƴetti madhabul maliki, haray no waɗi sullamu taalim, no mari escalier ji, ko honno fuɗɗortee, ɓe wallirani, kamɓe walli fii ɓen, ɓe waɗi defte fii fuɗɗotoo ɓen gootu gootu. E fuɗɗol Akhdari, Al-Ashmawiya, Ibn Ashir, Muqaddimatul Izziya, Ar-Risala, ara Misbahu Salik, Siraju Salik, Ashalul Madarik, ara Zakhira Al-Garafi, woɓɓe attora e Muktasar Khalil. Ɗum ɗon heewi, ene Zakhira ɗuuɗaa ga. Al Muktasar Khalil, so tawi on tigi yahi dow, o yaha Khalil, Zakhira Al-Garafi, o yaha Al Muqaddimat Ibn Rushd, Al Bayan wa Tahsil lahu aydan, haa o hewtoya Mudawwana. E madhahibuji luttuɗi ɗin kadi ko wanno, kamɓe kadi ɓe jogii defte fuɗɗorteeɗe. Ɗum ɗo ko Maghariba en. Malikanko e Mashariqa en, ko fuɗɗorta ko At-Talqin lil Qadi Abdul Wahhab. At-Talqin, ko nden ɗon ɓe fuɗɗoto, ɓe aroya At-Tafriq li Ibn Jallab, ɓe yaara noon. Ko kadi ko Malikankoɓe, kono Malikatul Baghdad e Malikatul Maghariba ga, hay ɓe serti e manhaju on. Fi kala ɓe fof koye Malikankoɓe, no woodi e masalaji goɗɗi goo ɓe fotta ka tartib, ɓe fotta goɗɗi goo hay e masalaji hoore mum. Wala kullin ɗo, sa fala janngude, yahi ɓattoɗa karamoko ma. O ndaara niveau ma on. Ko honɗum haanoɗa fuɗɗoraneede? Ko defte honɗe haanoɗa fuɗɗoraneede? Ko ɗum ɗo woni ɗum. An ƴettu tun annuye ma on e faale ma on, naɓa jonna karamokoojo, karamokoojo on huwa allazi yuhaddidu laka Al-kutuba allati tabda'u biha. Wa billahi tawfiq. Eyi, haray lande no ari ɗo, ɓe landi explication seeɗa. Ɓay ɓen tigi no takko men, ɗum ɗo faalno ɗen, ɓe ƴetta ɓe lanndo mubasharatan. Cheikh Mouhammad Tafsir, Mangoya to, fale to fadda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray Amadou, ko landal mari ɗo, ɗum haray ko ko yowiti, haray miɗo landi si tawi woni hino sella ka aqidatu ahli sunnati wal jamaa, haray si tawi hino sella ka tawata groupe ka mooɓi wo heɓi majorité, ɓe waawi kereyude jam'iyya, ɓe inna ɓee ɗo ko jam'iyya kaari, jam'iyya kaari. Ɗum hara no waawi wonde e quartier gooto maa e saare wootere, si tawi hara ɗum hino selli e salaf, hara ko ɗum mum e mari. Assalamu alaikum. Jam'iyya, si tawi ko faanda e jam'iyya on, ko njuɓɓudi, ko yen mooɓondir fii ko tawata an tun a waawataa gollude feere, min tun mi waawataa gollude feere, kono si en piitondirii, hiɗen waawi waɗde, wonaa fiɓugol wonde en goɗɗe golle ɗo, si tawii na jam'iyya ɗe golliraa, hiɗe harmi. Ko beru, ko tanzim fakat, la mani, alaa ko haɗata. Ko njuɓɓudi, ko at-ta'awun, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Yen waawi ƴettude lasli mum, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam so fokkitino jihaadi, wonde o partagerayno yimɓe ɓen gori gori. Ansar, kay Ansar kadi Aws wona ɗa, ɓe jogo darapo, Khazraj wona ɗa, ɓe jogo darapo, Muhajiruna e nder ɗa jogo darapo, ɓe ɗa, ɓe ɗa, ɓe waɗa groupaaji selon leñol ngol. Fii honɗum? Fii yo Hamas wi'e ha, mo ɓe ina ha, ta naatire ka men ɗo de, ta ɓe julɓe fof ɗe ka men ɗo de, ko njuɓɓudi. O waɗa heno kadi as-saga, al-maymana, wal maysara. Waɗa woɓɓe ɓen on, onon ko kipan on en ko ka sera ga, to ren sengo ñaamo go. Ɓen maymana. Waɗa ɗon groupe, waɗa ɗon woɓɓe. Ɓe ɗo ko woni ka maysara, ko oɗo woni hoore maɓɓe. Ɓe oɗon saaga, ɓe ɗo wonti ɓaawo soggooɓe, mi maana si woɓɓe luttiti yanuɓe ma barmuɓe ma ɗum ɗo heɓi problème ko ɓen ɗon kipata. Ko tanzim. Kono wonaa yo taw hara adday konnaagu e hawre hakkunde o jam'iya ɗa e o jam'iya ɗo. Si ko ɗum haray dagataako ko waɗi, kala ko tawata taƴay enɗan ma adday konnaagu e haasidaaku hakkunde julɓe ɓen, ɗum haray lislaamu jaɓataa ɗum. Lislaamu ko ɗaɓɓi ko yen weldu, ko yen jogodiri, ko yen wallindiri. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz o lanndaama ɗum fii ɗi jam'iyaaji, jam'iyaaji. O lanndi mo inni, "Ah, jooni si mi hooti men jam'iya no ka amen. Est-ce que miɗo waawi tawtugol jam'iya? No jam'iyaaji ɗi serti. Si mi yahii ko jam'iya hombo mi tawta, kaa yo mi wonu hara mi alaa jam'iya?" Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi o wi, "Unzur ila aqrabiha ila alkitabi wa sunna, fakun ma'ahum." Yahu ndaara e jam'iyaaji ɗo, ko hombo ɓuri ɓattaade deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonda e maɓɓe wallindiro. Wano Saudi jogii jam'iyaaji, haa? Wonaa wi'ugol jooni ko menen kaari en, menen kaari en. Ko mooɓondirgol fii gollugol golle ɗe tawata gooto tun waawataa gollugol ɗe. Ɗum ɗo, mi yaali ella e muuɗum, mi yaali kadi e yimɓe karamokooɓe, kummaluuɓe, yiituɓe ella e muuɗum. Maadaama na hare, wonaa kadi mahugol bid'aaji e hoore mum, daro waɗa bid'aaji e hoore mum, ko yuɓɓugol tun, waɗa golle kafaaɗe, ɗe tawata neɗɗo gooto tun, karan o waawata ɗe waɗirde ɗe. So ndaari ɗi jamiyaaji ɗi wona jooni Jamiyatu Nasr Islami, Jamiyatul Mu'tasina bi Hablillah, Jamiyatu Ibadur Rahman, ɓeɗo ko ɓe waawi waɗde kon e lekkolji, e duɗe, e ko ɓe réalise kon, si tawno hara mo be no jokkuno korun am, beɗun am, ɓe waawatano waɗde ɗum. Ɗum chak. Jooni noon woɓɓe wi ɗum ɗo fof, ɗi jamiyaaji ɗo fof, ko ɗi bidiya. Ɓeyni he arega ko enen woni ɓe watta jamiya ɓen. Ɓe moɓondiri, ɓe waɗi jamiya. Hiya jamiyatu man la jamiyata lahu. No wawi ka nahawu, andi ɓeyni al kalam yatakawwanu min ismin wa fi'lin wa harfin. Ɓe addi alamatul ism. Bil jarri wa tanwini wa nida wa al wa musnad lil ismi tamyizun hasan. Ɓe addi fi'il on, ɓe addi ɓe, ko ɗum ɗo ismu andite, ko ɗum fi'ilu andite. Ɓe inni awa harfu on, ko andirte, ko angal ko andire. Idan ɗum ɗo fof yani jeya e hangal pinal, andi neɗɗo julɗo no foti e wonde finuɗo kadi seeɗa. Anduɗo piiji ɗin ko honɗo yarata, waɗa calcul ji ɗin. No jeya e ko faljini sukaɓe ɓen. No metti noon sendinde nokkeeli goo. Sendigol hakkunde aada e ibada. Si tawi ka wonno, ka woni aada, a haɓɓitike, a wiyay ɗum, a waɗay ko ibada. Ɓay sa wi ko ibada, ko ɓe adna ɗum dalil. Ɓen, Nelaɗo waɗano ɗum ɗo. Dalil, Nelaɗo waɗano. Tayyib. Hal huwa ibada aw aada? Wal aslu fi adatina al ibaha. Min on, beru ko mi jangi kon, e ɓe mi jangi e juuɗe mum, e ko mi landi kon, ɓay mi tefi ɗum mi landike, mi heɓaali karamokoɓe tuugineteɓe mum ɓe wiiɓe sincugol jam'iya mottondira fii waɗugol golle l'islam e jokkere enɗan ko tawata gortum wawata wadde, wir ɗum hino harmi. Wa billahi tawfiq. Ala kulli hal, tafaddal, Cheikh Abdallah. Ɓe jonde tawa Cheikh Omar, Omar Landa, ɓe landa no hoore maɓɓe, ɓe batti ko karamokoɓe, on ɗum en haray. Cheikh, tafaddal. Haray, min landal ngal ko suka goo o landi lam min, ko to makko feƴƴini. Tawi ko to makko no acci rewɓe ɗiɗo. Ɓeynguure ko to makko nde, fewndo ɗo ni, hay gooto kifaaɓe sinaa kanko. Ɓuri e fayɓe, ɓuri e rewɓe mum, ɓuri ko to makko nawni. Jooni noon, tawi ɓen rewɓe ɗiɗo, ɓe ko to makko acci weldaano e biro makko. Tawi rewɓe ɓen noon no deesiri, ɓe faalaaka yahude nokku goo, ɓay haray ɓe mari fayɓe, oɗo no wallitaade ɓe. Sago maɓɓe on ɗon jombay. Jooni noon, kan kadi o hulii biro makko. Ɓe hari rewɓe ɓen e biro makko weldaa. Jooni ko honno o gerdata? Ɗo yo wakkilan hoore makko, o ndaarana hoore makko. Na mi anndi ɗum ɗo. Ko no watta, ko yo jombuɓe taw jombuɓe. Mana masala on ko honto o ari? Ko yarli no sella yeddugol mawɓe muɗum fi jombugol. Si tawi ɓe faalaka yontigi jombu, o jombi, yalli haray o wiyete o ƴagganiɓe, yu'tabaru aqan li walidayhi. Masala no yeddondira, no woodi wiiɓe, e karamakoɓe goo wiiɓe, daganaaki ɓiɗɗo ka o jomba si tawi mawɓe makko ɓe yiɗa yo jombu on ɗon. Bal ɓe yahi ila abada min dhalik, ɓe wi si mawɓe on tigi ɓe wi yo accutu ɓeyngu makko, ko yo accutu. Hono dalil maɓɓe? Sikko no mara dalil? Mari dalil yeɗɗuɗo. Abdullah ibn Umar o jombuno sonnaajo. Tawi Umar faalaka mo fes. Umar wi a accitay o wonata ɗo. Andi mawɓe men goo ko Umar ɓe ñembi. Tawi noon sonnaajo no wela Abdullahi. Abdullah Umar dogi fattoy kala, "Nelaaɗo, miɗo jombi sonnaajo kono ɓen am wo ko mi accutu mo tun." Haɗa maaki, "Ati abaka, ɗofto ben ma." Ay faabo heɓa, na ɗum o faalano kono. Idan Nelaaɗo wi'ugol yo o accutu, hay o lanndaaki taw ko honɗum waɗi. Hein? Tarkul istifsal fi makani al ihtimal yuhmalu fil maqali ala al umum, aw yuhmalu al umum fil maqal. Woɓɓe goo yaari noon, wano ɗo, ɓee ɗo, oo ɗo gorko, sonnaaɓe koto maɓɓe, ɓe ɗiɗo noon weldaano e yumma makko, yumma makko faalaaka o resa ɓe. O gasa na ella mo sonnaaɓe ɓen wondi. Kono wonde mawɓe ɓen, haray ɓe no woodi piiji no ɓe ndaarirta, taway kamɓe si tawi ɓe yi'iraali no ɓe faaliraa non, ɓe feppataa e on tigi. Wonde hara ko kamɓe falji. Wonde hara ella hon kadi sonnaaɓe ne jogii ton ella hon. Ala kullin ko ɓuri sellude kon no dagoo ka on tigi harma, ka o jomba sonnaajo on, maadaama sonnaajo on alaa ella mo shariya jaɓaa o jombide e mum. Ko ɓuri moƴƴude kon, al afdal, wota o jombu mawɓe makko ɓe yiɗaa. Kono ka jawaz, dagago, anndi fuqaha en ɓe jogii toon, ɓeyna, al afdal, al ahsan, ɓeyna al jawaz. Ka dagagol no dagi, ko ɓuri moƴƴude kon, ko ta on tigi waɗo. Wa billahi tawfiq. Ustaz Abdoulaye, mi sikki no mari konngol. Ɓernde heero yoni ko hannda ko. Waɗi bonus, bonus ɓuri. Joni bonus on ɓayi, ko kono adi ɓe iwrani en. E haray kamɓe réseau maɓɓe on okkitira buy no gasa 5 minutes. Almuhim, Ustaz Abdoulaye woni e jonnude. Kamɓe woni rais jilsa o goto, haray permanent en. Waynodire ɓay heero yoni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko lanndal min kadi ko woɓɓe min faalano kadi non kono ɓe puusi yo ngal lannde. Tawi jooni ɓe mi wakkilo. Lanndal ngal kadi no miññitira ɗum ngal ton. Haray ara ɗum, ɗum ko sonnaajo lanndi jooni fii ka hijab. Est-ce que no sella ɓe ƴetta couleur goo hara na ɓale on tun? Kaa ko ɓale on tun, wano ɗo ɓe jogii hara kañum hijab on maa jilbaab on no waɗi couleurji, dolokke gooto no waɗa façonji mum, est-ce que ɗum no selli kaa sella? Haray ɗimmum ɗum koko yowitii ko docteur en lannda haa jooni ɓe fowtini jama on, kono faa ɓe wi ɓe no lannda ɗo, haray ko sabu ɗum ɓe faalano kam ɗum woni koko yowitii e fii yani a hoya maa wi en denna goo maa wi en fembugal no wiireten enen mooɓugol ngol e anngal mooɓugol ngol. Jooni en anndi kamɓe ɗi ɓe waɗi ga risaala, ɓuri no jogii mo, kono ɓe yo lannde na ko waawata janngude, ko ɗum waɗi jooni ɓe ndaarana en. Wono woodi woɓɓe ɓe tasti, si tawi ɗum a nodditay jama on, mo waɗi ɓe bontaama hannde kadi ko ahlu sunnati wal jamaa, ko ka bidiyayankooɓe ɓe bontuma, ɓe hatta e ɗum fayda, ɓe waɗde taƴagol, ɓe konsidiraama e huunde ka banngal diina, maadaama nden toɓɓere ɗon no e ma. Haray mi toro jama on kadi, yondiro e ɓee ɗo waɗi sindumani buy no faalaa lanndaade ga. Ɓee ɗo ko en fof maatini buy no lanndeede ɗum ɗo. Ka sengo sonnaaɓe fii ka hijaabu ɗaa o, e ka sengo masala ka denna ko ɗo suwama. Telen ka denna bo ɗon. Beru ko mi anndi kon. Mi winndi ka risaala ɗon. Beru ko mi yurni kon, e ko mi lanndi no woodi. Ko mi lanndi mushafahatan, karamokooɓe mi yahi mi lanndi ɓe hara ko ɓe wowlanan mi heɗo. Ɗum ɗo mi wattaali ton. Ko fatwaaji ko ɓe winndi no e defte maɓɓe ɗen, ko ɗum mi addi ton. Karamokooɓe wuuruɓe fewndo ɗo ɓen, on tigi waawi yiidugol ɓen. No fanɗi mo mi lanndaaki fii ɗum ɗon. Kono wi'ul lan ɗum ko bidi'a, mooɓugol yimɓe ɓen si no mari feere, na forcé, defa, ɓe ñaama. No sukaaɓe men faamir ɗo wi'a ɗum ko bidi'a, fayda emba yaltinde on tigi diina e hoore ɗum, wa aqdul wala'i, wa aqdul wala'i wal bara'i e ɗum ɗon. Mi yi'aali karamokoojo hay gooto wi'i ɗum. Sahi enen ko en taalibaaɓe, wonaa en karamokooɓe. Kono ngal lanndal mi lanndike ngal Ibnu Baz, karaho makko no wuro an. Cheikh Uthaymin, Cheikh Salih Fawzan al Fawzan, Cheikh Abdul Aziz Al Cheikh, Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad, Cheikh Abdul Karim Al Khudayr, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo, Cheikh Umar Fallata, mi lanndike ɓee ɗo fof, kono ɓee ɗo fof ko wi'i ella alaa e muɗum. Bal fatwa Hay'atu Kibari Ulama, karamokooɓe kummalooɓe Saudi ɓen fof, ɓe waɗi fatwa wonde ella alaa, no dagii teewu dammol denna bo, kono faalaɗaa o waɗirta. Anndi woɓɓe no dartii ɗum, no wowla ko faalaa o. No bee ko no faamiri on, min ko ɗum ɗon Allah, ni Allah faaminirimmi, ko ɗum ɗo udinu Llaha bihi. Mo yi'aali ɗum, haray kanko e ton. Yani, no woodi ko miɗa ɗon accen wonno. Telen ka hijab. Ka hijab, concol sonnaajo on, ka lislaam ngol o yaltirta, worɓe jananɓe yi'a mo, no waɗi dawabit. Ara non ɗum, yo taw hara concol ngol no tekki, wonaa ɗewlungol tawa ko woni nder kon no yi'o. Go'o. Ɗiɗi, yo taw hara no yaaji. Ka ñoongo tawa faaɗaa hara tere ɗen no funti. Ɗiɗi. Tati on, hara ŋari na, ŋari pooɗayki gite yetto soɓɓen e makko. No jeyaa e ko watta haa gite ɗen yeƴƴitoo si kulerji ɗin ɗuuɗi. Ɗum kan no jarrabuyeeji ɗin no ɗuuɗi. Fewndo ɗo, fayda ko cinquième qualité, marɗen premier qualité on, en alaa ɗum. Si ko jilbaabuuji ɗin, taway no ŋarɗinaa, no cuɗaa, no pikkaa, no labinaa, no foti. Sa e jilbaabu on, a ndaaray haa yoodoɗaa. On jilbaabu haanaa wattaneede jilbaabu. Jilbaabu yahtaju ila jilbaabin fawqa. Si tawii na jilbaabuji ɗi jooni ko couleurji unique, ɗum kadi ɓe watti jooni hara e jilbaabu on no wojji, niqaabu on no ɓawli, ɗa no ɗum tawa no foti ha no laba. Ko problème. Wala kullin ko haani kon sonnaajo on, ko ɓornotoo kon, so o yaltay, worɓe jananɓe yi'a mo, tawa na conci labinaaɗi haa tawa pooɗay gite ɗen, gite worɓe ɓen e makko. Ene ko ɗaɓɓaa ko na suuɗugol ɓanndu ndun tun. Ko ɗaɓɓaa ko ta o memmin fitina, ta o memmin faale worɓe. Wonde tawa e ɓanndu no suuɗi, kono ko suuɗi ɓanndu ndun kon tigi, ɗum tigi ko masiibo. Hein? Ko seeɗa seeɗa, ado duuɓi 20, duuɓi 30, hari na ɗo fewndi-ɗen. Allah waɗi en hewtidi e maɓɓe ɗo, yaaren tun doy, no gasa en heɓay kadi fahin feƴƴoyɓe aroy ka deuxième qualité, woɓɓe yaha premier qualité. Wota en sikku waɗata aduna. Fow feppay, iman on wona gootum, gollitirgol ngol wona gootum, 100% feppa wa si tawi ko usine moƴƴini feppiti. Kono hay sahaaba ɓen fof ɓe fotataano. Donc haray be jaɓen ɗum, waɗen taw'iya, waajori yimɓe seeɗa seeɗa. Yimɓe men ɓen, ta en yaw, yimɓe ɓen no jaɓa. So yii ɗo jooni sonnaaɓe goo no waɗi hijab, tawa hiɓe naada yiite fayda ka moodi maɓɓe, ka mawɓe maɓɓe. Kono ɓe wakkili ɗon, ɓe ŋati ɗon. Ɗo hay si tawi hewtaali 100% no faalira ɗen non, annden wakkilaare njande no nder ton. E ɗi ko annduɗen kon fewndo ɗo, tawa ɓitteende no woodi, jaleede no woodi, piiji buy no woodi. Si ɓe hewti fewndo ɗo, naɓiren tun ngokku ngokku, inchallah. Kono non ko ɓuri moƴƴude kon, ko waɗugol unique on, hara na conci labinayɗi mo, yaltinayɗi, feññinayɗi ŋari ɗin haa. Yo ɓe eto haa ɓe wakkiloo ɗum. Yo neɗɗo so torto Allah, yo toro Allah Firdawsul Aala on. Ko ɗon woni Firdawsul Aala on. Kono si on tigi heɓi hay ka ley jimbe ga kadi en jaɓanay mo ɗon taw. Waɗiren ngokku, ngokku, wa billahi tawfiq. Tigi tigi jama, taw on lanndino, ɓe waɗani on boni seeɗa. Oustaz Jume e Oustaz Abdoulaye e woɓɓe goo fof fayda. Mo ko wo kutike micro on e junngo an. Jooni noon, al muslimuna ala shurutihim. Waɗen yaltoyde de goɗɗo sappo la mona noon. Docteur, ɓe ronki jooni onon ndaare no jeeji. Woɓɓe si ɗo waawi ɓe jeejude si ɗon suusi. Si tawi on waawataa ma on suusataa, min jooni mi alaa ɓe jeejude. Boni si on ɗuuɗi haa feƴƴiti. Wo feƴƴiti, kono ɓe annditina ɗo lande ko wata aame. Ɗo duuɓi 13 haa 5. Ɓe no Dakar, ɓe ɗolori ni waɗa yewtere. Landa ngal landal ɗo. Kamɓe miɗo anndi ɓe anndaa ɓaawo, ɓe sentike goy ɗon ɓaawo ɗum laabuy, kono ɓe anndaa ɗum ko battini toon e fii ngol noddugol innde goo kono. Ɗum tawno on saa'i, no ɓuri ka fewndi Kindiya ɗum few. Kono ko on saa'i e nder lebbi seeɗa ɗum laaɓi kos. Tigi tigi, docteur, barakallahu fiik. Hakkunde senndirgol aada e ibaadaat e wasaa'il e maqaasid ɗo hirde nden. Kupen tun, en fof en yonnaali ka. Ɗo fof e Oustaz Kadir, e jama, Oustaz Mamoudou en to, ey. Oustaz Alpha. Yaafe, ko nii tun, ko nii.